Arai do den ko kole wangal gada pukuni. Arai ko ngal mi woni e filmande ndo. Arai ndare ko do woni ko himbe ben kalumbirta don. Arai on yindi yan nan dullele fewndo do hare ndiyan arai taw. Ndare do non si woni ndiyan ari harai seeda ni tun harai do on wata lumbude. Arai ko do ko gada pukuni. Jon non arai mi do hattinde do den video. Bay haray si duudi mettana yimbe go telecharge gol ka telephone ji mabɓe aray mi ɗo haɗa fewn ɗo.